wala gas kay mi rokkiri natijo gaydo butin gas rewɓe jeeyaɓe Paté Badio e Kër Mbay Falde Dagana diwan Saint-Louis duuɓi tati hande ɓe coɗani gaz butane saabi ɗum ɓe dañi biogaz Cheikh Oumar Diallo jeeyaɗo Paté Badio nokku biteɗo Mban ko ɗum porcé goto biyeteɗo BSB addema ɗo minen noon min gondema ko wonata duuɓi tati hande si ɓe min nanannomo less isi min mbaɗi feere min jokkodiri men soɓe gari pour am yino fof ɓe namdotma beela jogui nayyi ɓe ƴeewa kadi galle ma hono foti corata kiloji par ñalawma ko ñama ko henɓe calculta ɓe ganda mètre kippuji on foti mbatta ha mbawa dañde ko wawma def irane botte minen ɓurɗo famde ko 8 mètre kippuji ha 16 mètre mana dans yimɓe ñamoɓe galle ɓe futti siko gandi ɗum joni mbaɗatma mètre kipputol neɗɗo so mbanni mètre kipputol neɗɗo wona min joni exemple wona min jogui mi ko 8 o ñalawma fo en lettre uji 40 ndiyam siwoji 5 janji nayyi ɗe tawa keccino mbaɗata hen sa waɗi ɗum hen manam a tottuma ko cohluɗa ha waktu ar janggo mum hen kala ko cohluɗa kam ko fati ndefu ilata attaye ha café ha hirande ha botare ha gullugol ndiyam foof ko hen min sikki duuɓi tati hande min mi anda gas jarat ɗo jara gargol biogaz en moƴƴetare ndi sa ƴeewi boom rewɓe natti tenoyde Aljuma Diallo jeeyaɗo Paté Badio ande min jogui projet biogaz min jii hen koyamen ha saabu min jahanda min teenoya joni noon kam Allah waɗi min natti hay teno min kam tawi leɗɗal en huɓɓatno natti anda leɗɗal huɓɓiranno biogaz tan defami hen defami bottare en defami hira hen defami kasitare cukuli wadde fo dal kam koye hen mbaɗi min kam mbeɗa yetti hen Allah hano fewi ala caɗele hayɗi mi yewani hen caɗele kam tawa foftini rewɓe ɓeydi hano fewi ala caɗele hayɗi mi yewani hen caɗele kam tawa foftini rewɓe ɓeydi hano fewi biogaz haademade ɗo en beela jaaha tenaya garta ala horti kuɓɓa lekkoyne sor mo fa Allah itti ɗum saabu gaz kam wona ñande fo tan tengta poche ma tengta ñagaddoya ɗum ñande joguiɗa gonga biogaz o ene foftini kono ane wonde caɗele faymata Aljuma Diallo gorgol biogaz ngol de en jii hen tan beltare saabu hen walli amen leɗɗe ɗe hano fewi kono noon kam gorgol biogaz ngol ko ligguey o daltanode ko moƴƴani hen kono sinno mo moƴƴeni kam ene moƴƴi saabu no walli amen gaz kaya gaz sarsata yilɓe sodata leɗɗe sodoyta ko hembata tan aɗa wawi hen huɓɓa bottore ma kuɓɓa hen hirande ma huɓɓa hen kacitore ma sa sohli atta e ma ne mbaɗa hen wadde siko waɗeno normal tan ene wonani hen normal ko fournaji ɗiɗi min poti huɓɓirde beguji ɗiɗi moƴƴani gona beguji ordinaire ɓeɗi min lowo ɓe min daña feemi so beguji ɗiɗi moƴƴani en jahata ɓoyde kuɓɓa seeɗa ɗi daro gadduno ɗo ko ala hen ko moƴƴi woni hen probléme am ɗum woni hen probléme am biogaz o machallah ene yoori yeeso hande biogaz o ene walli aynaɓe sa ƴeewi boom eɓe daña hen kadi gandanɗa eɓe jeeyi ɗum ene wawi kadi artude e nder gafaka mabɓe Lamine Bayra Sène iwtuɗo Paté Badio Kër Mbay Falde Dagana diwan Saint-Louis RFI